Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe onon yeɓoɓe télévision mon Pindi TV hande noon min gari ɗo ko marché HLM 5 min gari noon ko ƴewde gueteɗo ɗo Seydou ko commerçant Seydou Dieng o wiyete ko commerçant ɗo e marché HLM en ɓenno jogui naten e place o ƴowen holɗumo hollata ɓen ko yalti faye julde korka kalirnomi ɗum hande garɗen ko ƴewde oɗo gueteɗo Seydou Dieng et frère jogui noon enen ni kuccitemo ko en namdotomo en kokkanmo micro o rek o salmina onon yeɓoɓe Pindi TV. Bon, assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama onon fof goto fof inde mum yettode mum on Pindi TV on mbiyama bisimilla mon galle Allah galle mon ɗo ko bidik Demba Tandia walla mbiya Seydou Dieng et frère marché HLM numéro 360 A. Bon joni bisimilla ma. Seydou moɗo namdotenema enen payi ko wayno julde korka holno marché o way ne dilli walla clienteɓe? Bon julde korka avant marché o ene dilla normal mais o saaha ene tiiɗi seeɗa. Bon sa yi kadi wayi noon ko changement tan aduna ko noon tan parfois wela parfois metta mais o saaha kam to jarten ɗo jeere nde ene ɗeɓi tidde seeɗa quoi mais noon ko neɗɗo heeɓi foof yo yettu Allah eyyi o saaha ɗon jarten. Mais jeere nde ko tiiɗi ko est ce que on mbaɗi jeemi wadde promo mon jaltinon produit ji mon kollon yimɓe ɓe ko hesde marché ko? Si hamin jaltina sac qualité ji e sac modèle aji comme no à peu près ɗiɗo comme no ɗiɗo cuuɓuji ɗiɗo waji ɓeyde kewi arde ɗo en jalti joni en wonde gagnila kesso garɗo joni oɗo gagnila wiyete ko gagnila 2019 ko heccangui tan o jippi ko kesso pul en waɗi couleur aji en waɗi kadi Facebook ɗiɗo min mbiyata Facebook en waɗi kadi grand boubouji kabɓaji et tous les couleurs sont disponibles ici. Voilà oɗo woni grand boubou o en yiyoɗe yummiraɓe en yiyoɗe diriyankoɓe foof en yaaha hen quoi eyyi en waɗi kadi jasner uji worɓe ñootaɗi comme no ɗiɗo ni en waɗi hen jasner uji ñootaɗi comme no ɗiɗo taw ko worɓe ɗiɗo fo ene jooɗi e pour worɓe on jeeyat kadi ko wayno hen kadi prêt à porter? hamin jeeya prêt à porter hamin jeeya sukaɓe e mawɓe e babiraɓe e yummiraɓe foof hamin jeeya tous les matières hamin jogui kala nde garɗon ɗo kadi tout est disponible. Mais onon est ce que on cikkan tamet koko jeeyaton ko seeri ɗum ɗon tahi client ɓe soɓe gari rek ɓe kaada ɗe ganduɗa ko yirlotoɓe ɓe? Non wona serde serani minen min jeeyata ko prix moye seer par ce que par rapport sa addi bagage alay saago ƴeewa no jeeyiɗa pour prochaine fois beele aɗa heeɓa neɗɗo o quoi kalis en weeli ha maayi mais jeeya neɗɗo o welto hen daña kadi artirdemo gongol ɓuuri hewde chance e hebde kalis ha heewa taw hakkude mon fewani quoi eyyi grand boubouji kadi ne woodi woni ɗiɗo kadi ko 3 pièces ɗiɗo kadi ko 3 pièces pour worɓe hokkam cakngal besum hollom ɗiɗo kadi ko cakgal ngal woni ɗo henna eyyi en waɗi kadi pantalon ɗum ɗo ko pour babiraɓe. Bon sa yiiɗi hen goto sattani sa yiiɗi hen goto tan min mbaɗen prix abordable prix moƴƴo taw kadi serani quoi ɗum ɗo kadi ko jasner ɗum ɗo kadi ko jasner métre serani métre ko 11 000 francs. Aleykum salam. ɗo woni place Seydou Dieng. ɗo woni place Seydou Dieng. ƴewnum ko comci worɓe ñootaɗi comci worɓe ñootaɗi taw no gasi worɓe ñootaɗi hol qualité mo jiɗɗa? qualité taw qualité premier choix deuxième choix et troisième choix fof ene woodi. client ɓe haɓene gara par seeɗa seeɗa? eyyi oɗo saaha haɓene gara par seeɗa seeɗa mais hamin jiiɗi wanne duwaw beele ɓe gara ha ɓuura ni quoi eyyi. Mais banggue rewɓe ɓe mi waɗi remarqué affaire goto kolluɗa kam ɗo rek ko hakkude cuuɓ Facebook o e cuuɓ goɗɗo o walla jasner on gala tissu walla ko ɓuuri webde ɗum ɗon comme ko julde kon? ene woodi ɗiɗo min mbiyata ɗum ko val brodé ɗiɗo ko joni gari ɗiɗo ko val brodé ene woodi basin brodé bon ene woodi waxi kadi aussi ayi comme ɗiɗo goni val brodé couleur mo jiɗɗa hen fof ne woodi foof ne waɗi possible no serani ɗiɗo ko 25 000 jarata
non 25000 e MP de waxale MP de waxale même ha jogi enen ɗo e marché HLM kadi onon yeɓoɓe Pindi TV mais jogi noon ken arɓe e bani men debbo goɗɗo kadi eɗen ɗo en goppat mo jogi ni o salmodira e onon yeɓoɓe ono mbaɗɗa a selli assalamu aleykum min Hadija mbitemi mbeɗa yetta Ly Hadija Ly Hadija ko an yeyata wutteji joɗi ɗiɗo ganduɗa kañum min kami coynude ɗum ɗon dogmi garɓe eyyi ko min yeyat ɗum min yeyat gutteji ɗiɗo wutteji noon holɗin ɓuuri hen sodede e oɗo saaha oɗo motif ɓuuri sodede o saaha oɗo motif mètre ɗon foti o jara ko 2500 mbarkili enen ɓe ne gara eyyi oɓe gara kay oɗo motif ɓuuri yiɗede oɓe gara soɓe gari kam mbar haɓe beeli hen jijam kam haɓe cooda no fewi taw ɓe kaldata ko heewi prix o non oɓe cooda saabu ko qualité moƴƴo wonɗo ko qualité moƴƴo bandiraɓe onon yeɓannoɓe télévision mon Pindi TV on jii hande komin gaddannomon ɗo e marché HLM o min jeehi e place uji kewɗi guila min jeehi toon noon on jii noon baguiji kewɗi ne jalli ko ɓurɗo yodde foof rek guiya oya foof noon ne yoodi te kadi serani ɓe guiɗal ko sa ari mo beeleɗa ƴettata wawi noon mi wawa gaynude hande tourné momin mbaɗatno ɗo e marché HLM sans que mi yetta oɗo mo ganduɗa woni caméraman am e o mo ganduɗa cadmo waalo tamit e o gueta kadi ko Aliou Kanté o jaggui hen no fewi o tampi hen no fawa o woppi haajuji makko foof o ari o walla amen ha affaire amen gasi hawa walla Fatimatu Korera moɗo totta mon rendez-vous jongi kadi e marché goɗɗo walla e domaine goɗɗo kadi eko wawi wonde